الله أكبر، الله أكبر كبيرا، والحمد لله كثيرا، وسبحان الله بكرة وأصيلا. الله أكبر، الله أكبر، ولا إله إلا الله، الله أكبر، ولله الحمد. الله أكبر كبيرا، والحمد لله كثيرا، وسبحان الله بكرة وأصيلا. الله أكبر على الأضحية. الله أكبر في آداب العيد والتكبيرات. الله أكبر على الاتحاد. الله أكبر على أدب التفرق والاختلاف. الله أكبر على تربية الأولاد. الله أكبر على التسامح والتعاون. الله أكبر على أداء الفرائض. الله أكبر على ترك الصلاة والنوافل في أوقاتها. الله أكبر ثم الله أكبر على أكل الربا أيها المسلمون. Musiɓɓe julɓe tedduɓe, teddirɓe l'Islam, ɓaawo en yettude Allah, jarna mo e dow neemaaji ko o neemini en. Allah ko o mawɗo e dow neɗɗo marɗo feere mo sali ittugol layya. Allah ko o mawɗo e dow tottugol neediiji iidi, yawgol juuloya iidi, conci kesi yaara e laawol, artira e laawol, ñammina ɓeynguure nden, holtina ɓe, weltina ɓe e ñalɗi iidi ɗin. Allahu akbar, Allah ko mawɗo alal ittihaadi e dow fottugol, waawayɗo wonde sabu haa fotte, hara o wanaari sabu haa lanke. Allahu akbar ala tarbiyatil awlaad, Allah ko o mawɗo e dow ne'ugol fayɓe ɓen. Allah ko o mawɗo, himo hulɓini nde goɗɗo welsindoto e ne'ugol fayɓe. Allahu akbar ala tasamuhi wa ta'awun. Allah ko o mawɗo e dow wallindirgol e yaafondirgol. Mo bonni o toro yaafuye, bonnaaɗo on jaɓa yaafuye on. Bonnuɗo on salo mawnintinagol e angal toragol yaafuye, bonnaaɗo on kadi o salo mawnintinagol e hoore ronkugol jaɓugol. Allahu akbar ala ada'il fara'id. Allah ko o mawɗo e dow si a welsindike e tottugol farillaaji ko Allah farli e dow ma. Allah ko o mawɗo, ko ɗum waɗi siɗa tottude farillaaji ɗin. Allahu akbar ala tarki sala. Allah ko o mawɗo, himo rentuma, himo ƴelliti e dow ma nde welsinotoɗa e juulugol e leer. Ko ɓurata naadoyde goɗɗo aljanna ko juulugol e leer. Allahu akbar, summa Allahu akbar. Allah ko o mawɗo, hooti ko o mawɗo e dow tewagol pas ñaama riba. Hara hiɗa andi ko riba, tewɗa pas ñaama riba, ɓay a ari leyɗe Porto. Allahu akbar ala uquqil walidain. Allah ko o mawɗo e dow meɗen enen sukaaɓe ɓen e ƴaggangol neene e baaba, waawɓe wonde sabu haa hewtuɗa e hoore o aduna. Alaa gollal ɓurayngal naɓugol goɗɗo aljanna ɓuri ɗiggangol neene e baaba. Allahu akbar, Allahu akbar ala rifqil qawarir. Allahu akbar, Allah ko mawɗo e dow enen worɓe ɓen e tewagol pas lorra sonna ɓen, tooña ɓe, tewo pas tooña ɓe, ɓay tun haray Allah no jonnuma ɓoggol ngol. Allah himo ƴelliti e dow ma, hiɗa mari neene, hiɗa mari bandiraawo, hiɗa mari yaaye, hiɗa mari kadi ɓiɗɗo jiwo yahoyayɗo nokku goo. Allahu akbar e dow mooɗon, onon sonnaaɓe ɓen kadi, tewagol pas lorra o gorko, lorra mo ɓay a yeggiti hiɗa mari ɓiɗɗo gorko, hiɗa mari baaba, hiɗa mari koto, hiɗa mari kaaw, hiɗa mari bappa. An kadi ɓiɗɗo ma on jomboyay goɗɗo adda. Allahu akbar ala shurbil khamri wa ta'awuni wa difa'u anhu. Allah ko o mawɗo e dow wallindirgol e yargol beere. Allah ko o mawɗo, ko an yo wonɗo e yarde beere, hiɗa andi pellet beere hino armi. Allahu akbar, Allah ko o mawɗo e an wonɗo e yeeyude beere, yeeya sigareeti, yeeya rasta, yeeya mes, yeeya conci ɗi Allah subhanahu wa ta'ala woni ko o harmini. Allah himo rentuma, mo wowma halkude e hoore muɗum, mo wowma ƴettitude e hoore ɗum ɗon hara battane moƴƴo heɓaaki. Allahu akbar alal kibr. Allah ko mawɗo e dow mawnintinaare, townugol balaaje, tappa ɓernde, inna ko menen, min ko min, ko mi wowli kon haray ittataake ɗon. Ko Ibliisa waɗno ɗum, Allahu on halki mo. Allahu akbar ala shahadati zur. Allah ko mawɗo e dow ma, an neɗɗo wonɗo e seeditaade fenaande, hara hiɗa andi ko fenaande. Allah ko mawɗo e dow ma, an salotoɗo seeditagol goonga, fi miskinun ku yo ronku hettugol goonga. Allah ko mawɗo e dow ma, an neɗɗo, tawata hande hiɗa jogii doole, a yeggiti woɓɓe goo feƴƴiino, an kadi a feƴƴay wano ɓen ɗon feƴƴirno non. Allahu akbar, Allah ko mawɗo ala zulmi e dow tooñe. Allahu akbar, Allah ko mawɗo ala akli amwali nas, e ñaamugol jawle yimɓe ɓen, ñaamira ɗe kadi hara ko bil batil, sabu tooñe, jatta. Allahu akbar, ala qati'il ghimar, ala qati'ir rahim. Allah ko mawɗo e dow taƴugol enɗan, taƴa enɗan, ɓay ko an woni kaarijo, taƴa enɗan, ɓay ko wowluɗa kon marsaari, Allah himo ƴelliti. Kala taƴuɗo enɗan, Allah taƴay fi makko. Allahu akbar ala namima, Allah ko mawɗo, himo ƴelliti e dow ma, e dow ko wonɗa waddindirde yimɓe. Ƴetta haala naɓa ɗo, ƴetta kaya kan nattira ɗo, lanca hakkunde weldunooɓe, lanca hakkunde musidal e bolonda, lanca hakkunde association ji, hara ko an woni sabu on. Allahu akbar alal ghiba. Allah ko o mawɗo e dow ko ko wiyete ñoore. Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam e maaki, "Wa iyyakum wal ghiba." Mi rentini on e ko wiyete ñoore. "Fa innal ghibata ashaddu min az-zina." Bakkatu ñoore no hulɓini, no mawni ka Allah, ɓuri bakkatu jeeno. Ñallal ma ngal fow, ka Facebook, ka téléphone ma, ko ño'ugol. Towna fi woɓɓe, liɓa fi woɓɓe, wowla ko tawata hawde kan a anda e muɗum. Allah no daali ka deftere, "Wala taqfu ma laysa laka bihi ilm." Wata wowlu kala ko tawata a joganaki ɗum ɗon gandal. Allahu akbar. A yejjiti wondema kala konngol ngol wowluɗa, yaltungol e karama, ngol ɗo a hasiboyte ngol yawmal qiyama. Allahu akbar ala namima. Allahu akbar ala nushuril mar'a. Allah ko mawɗo e dow murtugol sonnaaɓe ɓen. No ɓe murtiri wo, si tawi hara hina e hoore goonga. Allah ko o mawɗo. Allahu akbar ala niyaha. Allah ko mawɗo e dow wullugol fesalinta. Maaya nilan, ko oɗo mi marno, ko honno mi gerdata, ko Allah tagata mo o landaki ma, ko o ƴettitata mo kadi o landotako ma, mo wawno o warde ma acca mo ɗon, ma o warda on, on fof moɗon. Allahu akbar ala ta'ani fil ansab. Allah ko mawɗo e dow yuwindirgol ka dambeji, yuwindirgol ka dambeji, yuwa dambe goɗɗo, tawata ɗen dambe ɗon ko Allah woni ko waɗi mo ɗon, tawata an a weltorari ɗum ɗon, yi'a ko ma kon hino moƴƴi ɓuri dambe makko ɗen. Allah no ƴelliti e dow ma. Allah inni ka deftere makko, "Inna akramakum indallahi atqakum." Awa ko ɓuri on moƴƴude, ko ɓuri teddude e moɗon fow, na ka aduna ga dey, ka makko Allah yawmal qiyama, ko kala ɓurɗo on kulol Allah. Si tawino ko leñol mantorteno, Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam mantorayno Quraysh, kono ko ɓen ɓe adi haɓude ƴettugol kaafa. Si tawino dambe no mantorteno, Abu Lahabi, oɗo ko bappa Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam, kono oɗo ñande be en jangay huɗen mo ka deftere Allah subhanahu wa ta'ala. Allahu akbar ala aziyatil muslimin. Allah ko mawɗo e tewagol pas lorra julɓe ɓen, lorriraaɓe konngol, ma kuugal, kala ko lorrirɗa julɗo. Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam e maaki, yirbingol suudu Kaaba ndum, adna Allah on fow lanna, sitta ɗum ɗon ka makko e mawnugol, e diinde julɗo gooto ittete wonki ma nde julɗo hoynete. Allahu akbar, Allah ko mawɗo, ala zabhi li ghayrillah, nde goɗɗo ƴettata dammol, ma nagge, o hirsa, hara hina fi Allah. Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam e maaki, "La'ana Allah," Allah on huɗi, "man zabaha li ghayrillah," kala on hirsuɗo, hara wona fi Allah woni ko o hirsini. Allahu akbar, Allah ko mawɗo, ala man ghayyara manara al-ard. Allah ko mawɗo mo hulɓini e kala on neɗɗo sottinɗo bornore. Sottinɗo bornore leydi, Allah subhanahu wa ta'ala lettoyay mo lette ɗe o lettata hay e gooto, sina sifa ɗe o lettoyta Fir'auna e Qarun. Wona non fere, yeeyayɗo parcelle gooto yimɓe ɗiɗo, yimɓe tato, yimɓe nayo, o hawtindira ɗum ɗo foppo o jillindira. Allah ko mawɗo e dow oɗo, oɗo o yejjiti ka Allah daali, "Minha khalaqnakum," koye ndi leydi woni ko men tagi on. "Wa fiha nu'idukum," koye ndi kadi woni ko men ruttata on. "Wa minha nukhrijukum taratan ukhra," ko ton kadi woni ko men yaltinoyta on laawol go'o. Awata an tawata ko ɗo ukkindirta julɓe, jawle funse e muɗum, hay gooto e maɓɓe muññanta ko oya, hara ko a waawi wonde sabu. En ɗan ɗan taƴi, julɓe ɓen haɓi, jawle ɗen funsa, ɗum ɗo fop hara ko a woni sabu. Allah ko mawɗo e dow ma, himo ƴelliti e dow ma. Allahu akbar, ala tariki ada'il hajji wal umra wal qudratu alay. Allah ko mawɗo e dow on neɗɗo saliiɗo hajjoygol, hara himo anndi pellet, himo jogii feere, himo jogii cellal, himo jogii kaydi, hay huunde alaa ko haɗata mo e tottoygol farilla hajji on maa umra on, o saloo few, Allah no ƴellitii e dow maa. Balil insanu ala nafsihi basira, walaw alqa ma'azira. Allah hino ɓurma anndude e hoore ma. Siɗa mari e si a mara, ko kanko woni ko jonnu ma. Allah no waawi jaɓitude cellal ngal, ɓay a yahaari. Allah no waawi jaɓitude jawdi ndin, ɓay a yahaari. Jooni non ko o jonnir ma ɗum ɗo, ko fii ya waawu rewirde mo. Allahu akbar, ala mani'i zaka. Allah ko mawɗo e dow on neɗɗo mo Allah okkori jawdi, o salii ittugol zakka. Musiɓɓe julɓe tedduɓe, Allah okko ma millionji, millionji. 1000 euros be, o inni mo lanndi ma toon 25. Luttuɗi ɗin fof ko an jeyi, ko an anndi ko honno waɗirta ɗi. Siɗa faala ittu sadaka, siɗa faala accu ɗon, amma non 25 on, ɗum ɗo ko haqqun lil masakin wal fuqara, ko haqqe miskinɓe ɓen, tampuɓe ɓen, tawata Allah jonnaari ɓe. Ko honɗum haɗi o jonna ɓe? O waɗi geɓal maɓɓe ngal ka jawdi ma. Ndin ɗo yiɗuɗa a yiɗa, ko ya jonnu ɓe. Sa ittaari ga yawmal qiyama, ko jawdi ma ndi wattoyte feeruuje yiite jahannama, ko ɗum woni ko paasiroyteɗa. Sabu ko saliɗa e nder 1000 euros be, ya ittu ɗon 25 euros jonna miskinɓe Allah ɓen. Allahu akbar ala sariga. Allah ko mawɗo e dow ɓe yimɓe wujjayɓe. No on tigi wujjiri o, goɗɗo no wona ɗo hara ko julɗo, hara o wujjay. Ko ɓuri mawhulɓinaade e mawnude e nguyka fof ko wujjugol julde. Ko honno goɗɗo wujjirta e julde? O timminta ruku, o timminta sujud, o timminta farillaaji ɗin. Deeƴere alaa e muɗum, fotondirgol alaa e muɗum. Allahu akbar alal mas'uliyya. Allah ko mawɗo e dow onon halfinaaɓe ɓen, e dow enen halfinaaɓe responsabilitéji julɓe ɗen, julɓe ɓen. Allah ko mawɗo e dow ma, kun halfinaɗa wo, kun janɗi, kun fanɗi. Kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyati. On fof ko on ayninaaɓe, on fof on lannditoyte yawmal qiyamati, fii ko ayninaɗon ko fii muɗum kon. Fuɗɗonde ma e hoore ma, an e tere ma ɗen, ari an e sonnaaɓe ma ɓen, ari an e ɓiɓɓe ma ɓen, haa hewtoyi ko laamiiɓe ɓen fof, haa hewtoyi lanɗo leydi ndin fof. Seydina Umar radiyallahu anhu, ɓe maaki, wo si ngelooba woota feggike e nder leydi Irak, Allah lannditoyto ɓe ɗum yawmal qiyama, ko honɗum hanno ɓe melta laawol ngol, hara mba ngelooba ɗon mba feggaaki. Si tawi ɗum ɗo ko hakku fii mum muntehum, ko honɗum sikkuɗen bani Adam? A ardike yimɓe, a anndaa si ɓe no ñaamude. A ardike yimɓe, a anndaa si ɓe no selli. A ardike yimɓe, a anndaa si ɓe no holti. A ardike yimɓe, a anndaa si tawi ɓe hino e sécurité. Allah lannditoyto ma fii ɓee ɗo fop yawmal qiyama. Allah ko o mawɗo e dow ɓee ɗo fop, ya musiɓɓe julɓe tedduɓe. Aqulu qawli haza wa astaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim. الله أكبر كبيرا، والحمد لله كثيرا، وسبحان الله بكرة وأصيلا. الله أكبر كلما ذكره الذاكرون الأبرار. الله أكبر كلما غفل عن ذكره الغافلون. الله أكبر كلما ارتفعت هناك الأصوات. الله أكبر كلما طافوا بالبيت العتيق. الله أكبر كلما سعوا بين الصفا والمروة. الله أكبر كلما وقفوا بوادي عرفات. الله أكبر كبيرا، والحمد لله كثيرا، وسبحان الله بكرة وأصيلا. Musiɓɓe julɓe tedduɓe, ɓaawo e yettude Allah, laawol ɗiɗaɓol, en jarni Allah subhanahu wa ta'ala, tawnunooɗo en rowani, o tawni en hikka, ɓe o tawnaari ɓen fow, yo Allah taw o yaafike ɓe. Enen kadi en torike Allah, yo Allah tawnu en ko arata. Musiɓɓe julɓe tedduɓe, ko mi anndintinta mi darna khutba an on ɗon, mo bee meɗen lili wajhillah, yo wakkilo itta ko wiyetee kon layya. Si tawi hiɗa mari feere, ittu dammol layya, fii ma an e ɓeynguure ma nden, ittana mawɓe ma ɓen fow, si tawi feere nden hino woodi. Yanñana ɓeynguure ma nden kadi fow, ka ñalaande iidi ɗo. Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam ɓe maaki, wo iidi, wo ko ayyamu aklin wa shurbin wa zikrin. Wo julde ko ñalaaɗi ñaamugol yara, fija, hara non ko fijindaaru dagiindu, ñaamugol ñaametee, hara na feƴƴintingol. Ko ɗum woni ko fewndiɗen fewndo ɗo. On tigi laawol ngol ardi ngol, hara hootiraali ngol laawol ɗon, si tawi feere nden hino woodi. Si ɗum ɗon feƴƴi, on tigi jokka enɗan, wi'a du'a on, "Taqabbalallahu minna wa minkum." Allah jaɓan men, jaɓana on. Si waawaari newaade, Allah tawni en hikka, yo tawni en ko feewi. Mi toriki Allah subhanahu wa ta'ala, o tawni en hikka, yo tawni en ko feewi. اللهم لا تفرق هذا الجمع المبارك إلا بذنب مغفور وسعي مشكور وعمل متقبل مبرور. اللهم اجعل جمعنا هذا جمعا مرحوما وتفرقنا من بعده تفرقا معصوما. اللهم لا تجعل فينا ولا معنا ولا من بيننا شقيا ولا مطرودا ولا محروما. اللهم ألف بين قلوبنا وأصلح ذات بيننا واهدنا سبل السلام ونجنا من الظلمات إلى النور وجنبنا الفواحش ما ظهر منها وما بطن واجعلنا من الراشدين. اللهم اجعلنا من الراشدين. اللهم أحسن عاقبتنا في الأمور كلها وأجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم تقبل حجاجهم حجهم يا رب العالمين. اللهم اجعل حجهم حجا مبرورا وسعيا مشكورا وذنبا مغفورا وتجارة لن تبور. Toriki Allah yawɓe hajju ɓen fop, yo Allah jaɓan ɓe. Toriki Allah, yo Allah yaafo ɓe bakkatu. Yo ɓe artu hara ɓe laaɓi bakkatu, aɗo ñande ɓe jibinano. Ɓe yahaari ɓen fop, toriki Allah, yo Allah waɗu yo anniye maɓɓe on hajju jaɓaaɗo. Faalaaɓe yawde ɓen fop, yo Allah on newnu. Si ko kaydi ndi woni alaa, yo Allah on addu. Si ko jawdi ndi woni alaa, yo Allah on addu. Yawnooɓe ɓen fop, yo taw Allah hara jaɓaniiɓe. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. وآخر دعوانا الحمد لله رب العالمين. وكل عام وأنتم بخير. تقبل الله منا ومنكم صالح الأعمال.